hooreji meɗen nelaɓe meɗen mairie sernaɓe men tawtoraɓe dendagal fenɗe garde tawtoraɓe e mawɓe ɓe fof e timtol gol min mbaɗɗi min e goldiɗam o woni sohna Roussoum min mbaɗi hen 16 lewru nduɗo gonɗen nden min ɗuɓɓini timtol ngol caggal goto amen battuɗi men 12 waɗi fof mi ini wadde ko goto gadiɗo gam disodirde golle ɗe min hen ko hooreji tawtorama e ceerno Aboulaye waɗi kala ko golla hen e ngal ɗo dawal ko miijoji mabɓe e wajuji mabɓe e golle mabɓe waɗi min juɓɓini ngal ɗo gollal timtol ngol ko goom faggudu e eɓɓore Richard Toll caggal yettude Allah nulaɗo sallallah alih w sallam e sernaɓe men jinnaɓe meɗen ƴettore fewkude fayida e cakal ngal ferɓe yiɗi amen ha min batti yiide lawol jangguiɓe amen gandal ha min mbawi tambade golle ɗe caggal ɗum amin ciwtuɗo ko golle ɗe nelori caggal totti goomu ngu ujunaji 54 min gollimi hene laabi 19 hen laabi ɗiɗi noon ko baccu wadde golle ɗe golla tan tigui rigui balɗe 17 ɗum ni golle ɗe nelori caggal toɓɓe men ujunaji 54 min golli hen min dañi hen gartam 55 ujunere e 55 mbuuɗ caggal ngal fecci hene ko 19 ujunere e 355 golle daaɗe ɗe henen heɓat hen ko 56 ujunere e 700 e buuɗi ɗiɗi gartam catal ngal e gartam gollidiɓe fof noon nan jokki gollere ƴettoor tewtude fayde e terɗe gollidaɓe mi meeɗa dañde hen caɗele e saaha goto siɗi gondi koye mawɓe fodɓe wiye e suuha ɓe ganduɗa ɓe yimtude jamaji joni kono mi meeɗa hen dañde hay ñalawma goto feddi mi meeɗa hen dañde hay ñalawma goto wuural Allah ne woddi amen e ɓerɗe ɗe Allah ne woddi golle ɗe dental rewɓe kono mi meeɗa hen dañde caɗele ndaw suuha min ƴetti kadi no feewi noon mo ganduɗa ko woni sohna Bodiel e golle makko ɗo golle men no faate bindol ngol ha tengti bindol ngol so woni saaha yondidemo sellani no wayno golle ɗe ene waɗe galle amen kono kanko e hirde ɓuuri wawde gollade gollal ngal amin ƴettan hen kadi kamɓe kaɗe ɗo e peŋƴe ɗe noon kala pengal jontagal gollude gollal ena waɗa gollal ngal no hannirta ni yette tawno golle fecci ɗum koye pengo kala pengal jontagal fewdu caabuɗi e gollal muɗum terɗe pengal ngal ɗon aɗa mbaɗa gollal ngal no hannirta ni yette e penƴe kadi emin gollidi ɗe min gollidi koye penƴe ɗe ganduɗa ɗe ko pengal ceerno Yaya pengal rendo e ɓamtare pengal Sadio Mbaye pengal ƴellitare jaw kañum e Thiaba e jetti noon golle ɗe no feewi e tambinoɓe golle ɗe wona so feewi wona min kono machallah rewɓe yonta ɓeroyi kaɓe gollanno golle ɗe ha rewi lawol yimɓe galle ɓe duuno ɓe ƴetta saabu needi mabɓe nemo gardata e galle men ɗum noon kadi ko yettere Allah mi yetti kadi joom galle mo ganduɗa ko hokki kam ha jeeyano cakal ngal hokki kam ko hama gollo e golle cakal ngal jaam